men no darne meɗen e pinale gollal. bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw-Fidi TV mone mon kala salminama yinde mon e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo ha mbawɗen joɗade hande ɗo jonde ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jetten serɓe men woni hilifaɓe men diine en jetti bandiraɓe kala en jetti bandiraɓe woni daroɓe Ayaw-Fidi TV jamma e ñalawma so tawi kiiɗi ko yalti kala oɗon daara jettora min timmuɗo tedduɗo faade moɗon gaga onon min cembata gaga onon min dañata doole wadde komin mbaɗata ko noon jettora min timmuɗo faade mon sikkala en jottima jonde pinal hanke hande oɗon gandi pinal hanke hande ko Tidianatou Sarr debbo mo horɗolde Sarr ñang ko on tigui addan toon pinal hanke hande noon yiiloto toon ko sukaɓe ganduɗa dariɓe dadiɓe lang gam hadde saaha o yewede noon tagui hande en jeehi noon ha to Kolda Kuɓeje en jilima toon debbo pullo machallah nde wonnoon so wiyama pulagu tan mbimi e mbimami kala koye pulagu tigui tawete ɗum noon Ayaw-Fidi TV ene bismiɗo pullo kala ene bismima ɗo ɗum noon hande en dañi bismaɗo hande debbo pullo jeeyaɗo to Kolda o woni Suki Malo bisimilla maɗo e Fidi TV a yiɗama yedde gila hay machallah Sarr mi salminima debbo pullo jottalo joɗɗo machallah joom musor joɗɗo mi waɗi apprécié e maɗa miɗo salmina ɓiɓɓe fulɓe gonɓe partout dans le monde miɗo salmina baba Abou Samba Diop on ko baba Choupi Mbalo depuis Tachan ha e fulɓe o menene baba Abou Samba Diop donc hande debbo pullo somi ari ɗo e Pil TV mi ari e galle am mi ari ɗo tawmi technicien ji mbaɗɗi fayida mbawɓe golles mumen machallah mi yettima mi salminima mboɗo weltano émission maɗa par ce que émission pulago te ɓiɓɓe fulɓe to nodda foof ɓe dowa ar notade machallah mboɗo waɗa remercier ɓe gardumen ɓe kadine Barou Sall Ibrahima Seydi Dawda mon amour oɗo aɗa andi ko joom galle mon ni oko joom galle c'est mon cousin. Voilà, Wouri Baldé, ça va. Merci beaucoup. Merci, Sike Bal. Hande non oron gandi kubata on dido debbo pullo machallah. So tawi wiyama pullo tan oɗon gandi pulago tigui ene tawi makko no fewi nde wonnon so tawi wajjitoy tan wiye pulago so ardi woni kadi wiye pulago so rimɗi woni kerso kadi wiye pulago deke pulago enen yodi non mi weltanima kadi Barou Sall on kadi ganduɗa so sehili ko ɗiɗi wonde maɗo en weltanima bandiraɓe machallah Barou Chorin hadi chorin maru faru jakaruje maru faru gile kece hadi chorin maru faru aha chore hadi chore maru faro di welio hadi chore maru faro tanulentami simino yima maru faro tamino wilti nene jam to parali baba jam to kesele fuladuna be mbalo weltima
Sikomaro Thailand mi falaka. Sikomaro Italian mi falaka. Sikomaro France ko ham mi falaka. Sikomaro Senegal mi do fala. Yo nena Simino ima maro farohan gire am de chama gondi. Simi miji marau be fuladu. Sikotinare nene jiwada nohan. Bibe fuladu alambo woni barkintano. Sabu nene ene biwete anko parali. Jemma nyawol mako faro. Iwerede ko jiwiyo. Ta nene dinto faro. Wobe mbaba bobo jimuyen. Nene waba bobo muno. Oya bobo wesane ki alekitenye yi. Bolle dini mbedo. Jahe dini mbedo. Mumpiu ko ala da bere. Si jaunde fori han mi wawa hebde maro feru. Baru Seli jarama baru anambe nabe surure nabe siya yahi futa han mara dini rebe siya fala manyam de maro farohan yada furahan ma anyam maro faru siya yahi kaza mashan nene jimen dimbakili bende ma maro faru yada koldahan bende ma maro faru okonya moyami sikomaro rasiohan mbalo falaka debo pullo okomaro nyamara ala konyamta yo en bakilo tinno den bangen ko remere leydi men he eden bawa dum nyamde ala ko buri welde maro faro siko jaben han a hebara siko tension a hebara iya mano aha ay baru Biselli Baba Abu Samba Job Baba Abu Jabu Baba Abu Job aha Baba Abu Supi Mbalewi Assalamu alaikum ender galle mada Pindi TV o television Pindi TV ko parnorami woni telefulbe yo fulbe rongondon baden jokere endam sidi wawi wonde mbade jokere endam fulbe mbade kelle ngara yima yawima anda ko gonda jom dengel dini leba o puydo mbo anda tuna hewa ko nder nguda
Baba Abu ko jiiɗoma yo yawima Abu Samba Diop iya jiɗo fulɓe mbimi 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 hadi coren maro faru hadi coren maro faru ɗum taw welan tammi Dawda siko maro Thailand mi falaka siko maro Italy mbalo falaka siko maro Piko mbalo falaka siko maro Italy mbalo falaka iya Ibrahima merci machallah sigi mbala domin pannumaɗo ari ha ɗon maro falo mi falaka maro tuba ko maro falo mi fala parce que aɗa andi maro tubako jaɓetaɗi ina kewi joni sa ƴewtinima ko maro tubakoɓe woni ko addani en ɗi jaɓetji ko aɗa andi minen to en Casamance Fuladu si a yeehi anamɓe fof nan toon ko toon gandanta hande maaro kala ko miijiɗa nan e anamɓe ɓe mbiyatama soture bon rewɓe fulɓe noon sa fuɗɗori Fuuta fof andi ko maaro faro sa ƴewtinima hande ɗin maareli ɓuuri welde kadi ne ɓuuri welde ñamde kadi ne ɓuuri wadde cellal et en plus a yaha wadde digestion mi anda ko no ɓe mbiyata ɗum kadi saɗo teddata e reedu ma dal yawat tellade dal machallah ko ɗum addi sa ƴewtinima à chaque fois maareli meɗen ene mbaɗi fayida mais hewɓe mbawa ɗum andude so tawi hande sa hoɗani Fuuta walla sa hoɗani Casamance ha e Fuladu amen en a wawa andude so tawi maaro ko eɗo weeli walla welani machallah ko haali ko ene findina ene tindina kadi ganduɗa ene jangguina so tawi wiyama maaro faro oɗon gandi maaro faro ko faroji ko mawɓe nden mbiyanno faroji men woni maaro remetano ko noon taw ko maaro waɗe gutto ako weeli ñamde ako weeli wadde gosi ene weeli wadde maaro e liɗɗi ene weeli wadde maaro e tew joni noon puɗɗitama e caynisaji men woni maaro men naturel ñaama taw ganduɗa debet heɓatama taci heɓatama ñaama kadi jawa dolde woni ko mbiyanoɗa ɗiɗo maaro sa ñamitiri pour dolani ko probléme mawɗo wallahi ene waɗi fayida tigi min beltanimama no fewi en calmini Kolda naaɓe fof ɗon mi salminan Ablaye Kande noon kadi ko leydi Mamboy Diawara mi salminan bandiraɓe fof mi salmina Ousmane Coulibaly ɓen ko Kolda jeeya mi salmina Kadia Ba ɓen ko Kolda ko ɓen jeeya hande noon ko weltare mawɗo huccide moroɗe ko ful nde won noon fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami machallah enen kala ken goto ken neɗɗo goto bismade mo ɗo hande Pinde TV aɗa wawi haalandema tan seeɗa e koli gonɗo an e to puɗɗiɗa musique ma ha ɗo jarata hande ɗo saɗa wawi jubbande min hen seeɗa tan e hol wuuro ngo jeeɗa e Kolda so wiyama Kolda ene yaaji aɗa wawi haalande yimɓe holngon wuuro jeeɗa e Kolda ko toon puɗɗiɗa musique ma malla ko ɗo e Dakar machallah Debbo Pullo a jarama question ma waɗi fayda waɗat hen mi softat hen pour wadde répondre eyyi Cupi Mbaalo noon jeeya ko nder Kolda mais nde gummotomi Kolda tawi presque moɗo heeɓi ala foof no ponmi dal garmi ɗo en galle babam ɗo Mbour bilima nden noon moɗo ɗo en e nder Dakar machallah aɗa andi gummoto tawi ko cukalel on wiyata ko toon fuɗɗori nalanka yagal muɗum ngal
ko gayno woni ko puɗɗumi nalanka yagal ngal machallah nde puɗɗumi ɗum ɗon ene kadi ne haade may nalanka yagal ngal giɗimi wonde ko animatrice min jaltumi ko TFM gonnomi ke Kouthia eyyi nde gummimi e Kouthia kadi ne wona haare walla duko walla goɗɗum woni ko yaltini kam toon komi jinnoɗo wadde suivre carrière am seeɗa nde mbimi ɗumen moɗo yiɗi yaade yaltinoyde single akku jurel pour wadde remercier wadde hommage nenam e babam goppumi taw seeɗa gilma nden noon mboɗo jaggi hen ha nde gardumi e baba Abou Samba Diop neɗɗo moƴƴo ko gorko mo gandanta machallah jiɗɗo fulɓe jiɗɗo pulagu ko tampanɗo fulɓe kadi ne garmi en makko o totti kam émission am hande télé fulɓe ari nde fulɓe ari moɗo tawa e gadiɓe wadde émission pulagu ɗo henene émission o wonno ko jenku nalankoɓe kadi miɗon wadde invité ko Mansour Seck mo baboye Baba Mal mais ha hande kadi émission nde ɗon ɓennine premier am e spectacle live ko baboye Baba Mal bonti ko mbaɗanaɗo wasi miiro ko ɗum tahine min to mbawmi yaade foof e saram aduna il faut ko mami nanna hen baboye Baba Mal par ce que premier am e spectacle ko kañum woni ko jaggi hen ko machallah donc koyo neɗɗo moƴƴone kadi ne ko beltanaɗo machallah eyyi tigi ko ɗon tigi mbiɗa woni animatrice radio waɗi woni animatrice radio paɗa e musique non wona moɗo acci sa mais musique sa yiiɗi gollude seeɗa ko waɗi importance ma ƴetta ɗum da seeɗa goppa taw seeɗa par ce que ɓe mbi musique eno hiri wona ɓe mbi sa ko noon wayi mais sa ƴewtinima animatrice e musique o fof ko gotum par ce que kamɓe jiiɗi yumma e babam hande an mi wawama yaltinde e nder musique he déjà jonde nde joɗɗa ko jonde musique wonɗe ɗo ko ɗum addi toujours animateur animatrice e chanteur ko kamɓe jiiɗi yumma e baba wonno nde goppumi ɗum seeɗa c'était juste pour wawde ƴettude ko mbawmi gollude seeɗa ko gandanta ene waɗi fayida eɗo nanni kadi ne pour mi saaha so defama ha ɓendi mi wawa ɗum sahade mi totta ɗum ɓiɓɓe julɓe fulɓe e partout dans le monde kala mbawde hen heɗade hayso tawi wona a pullo mais kam so tawi a nani kam gimdidi kam walla a nani rythme musical o tan ɓerde ma ɓuuɓ hol groupe mo ndewɗa ɗo ha mbawɗa wadde yaltinde Allah waɗi noon min nenam Djibindo kam ko nalanke wonno yo Allah yurmo yaafumo mais so tawi mi faadi e côté ginnagal tan e nenam e babam min komi lamɗo machallah donc groupe wonnon goɗɗum ni han debbo pullo ɗum ɗo koko dokkal Allah koko pinga e am nde jaami a mbimami nde jiɗimi wadde live am mine Baba Mal nde min pari soirée o wi manager ambo Mamadou Kanté mbiɗo salminamo de passage depuis Paris la France o wi Choupi Mbalo ko ɓoyɗo wadde live manager am o wi pourtant non c'est la première fois o wi ala wawa won mi wallahi baba c'est la première fois mboɗo waɗa live donc aɗa ɗum ɗo ko dokkal Allah guilmo ɗon nen on jamanu mbanmi ressemblé groupe hoore am wiyete ko groupe Fladou Band Esprit Band machallah sa ƴewtinima ɗum ɗo ko ganda ko fina tawa e Fladou naaɓe oɗo wiyete ko sabar kumura ɗen ɗen nani wadde ɗum koko jeeya e amen mais moɗo jogui kala ko miijiɗa e ko faadi e instrument nana e nder groupe am he on nanima tigi ko Sukey Mbalo tigi en nani ko haali ko tottanen morceau goɗɗo mbawen artude kadi e yewtere bisimilla ma tanniɗo morceau goɗɗo Barou Sall mi hokkana seeɗa dédicace Mamadou Kanté Falli Balde Alpha Balde Gulel Balde Assou Aydara kanko yalte wutte o maquillage o ko debbo e Pisine Fadia machallah gorko
gorko mo jalaji heɓtano kande gorko mo jalaji debbo muɗum ɗimɗara gorko mo jalaji heɓtano kande gorko mo jalaji debbo muɗum ɗimɗara jengi weriyo diwela didimbo diwela didimbo dilara ko dimboroko jengi weriyo diwela didimbo dilara ko dimboro aha gorko gorko wari hiram an gorko billahi wallahi wari hiram ko min woni debbo min hisa hoore am gorko wari hiram Dauda Ibrahima wunde nde Baru Sall o gorko girɗo heɓi wedde han ɗi dimbo ɗi laara ko dimoro o gorko mo jalaji wari hiram gorko gomin hirsa hoore am o gorko ɗi hirimme o sakumbola hay hunde ɗi wawi darade billahi sakumbola hunde wawa darade o kam mimmi ñama gorko o kam mimmi ñama koni o kam mimmi ñama gorko o kam mimmi ñama bobo ɗode a hirde kam han o gorko wiyo ɗimmi hiri gorko kiɗɗaɗi yurmini heɓta jam heɓi ñallude han hay jaltumi han ɗi laara horo ndewmi hirndam yarani e teddungal komin hirsa hoore am si woni en kilidiri han hoolare natti wonde iya o gorko kirɗo to tawɗa ɗum yo wawa heɓde jam hay gokkumi ɗum ñamde nde han kañde wawa ñamde ɗo tawɗa ɗum yo sukundu waɗa morli wawa toppirade hoore muɗum si a hiri o debbo han a tampina hoore maɗa gorko kirɗo ɗo tawɗa ɗum yo mba tuba muɗum ɗi waɗi budde teppe ɗini golɗi koyɗe ɗinin peeri o ga mbiyam no loro han wiyami wawa lorade ɓi ko iya Ibrahima o kam wonde haale lawla
kiram joni ko ɗam adi rewɓe ɗi mbaɗa masibu rewɓe ɗinin ɓeyno ngulɗam ɓe mbulna ngulɗam duppa debbo wono muɗum rewɓe ɗinin ɓaga goɗɗi goɗɗi ɗi bonna wurde joom galle muɗum simi miijima han leydiro Espagne ko wonno ko won gorko mbarnoɗo debbo muɗum iyo ko addi ɗum piw ko Allah kiram addi ɗum piw iyo wow adebo kiru hil gorko ma o gorko mo jalaji heɓi wedde hanɗi dimbo dimbade o gorko mo jalaji heɓtano kande ɗi selli debbo muɗum rimɗata gorko mo jalaji heɓtano kande gorko mo jalaji debbo muɗum rimɗata gorko mo jalaji heɓtano kande gorko mo jalaji debbo muɗum rimɗata heɓi jangude ɗi weela ɗi dimbo ɗi laara ko dimboroko iyo merci beaucoup aɗa andi minen to Fuladu min mbiyo ko jalaji mi anda noon aɗa andi fulɓe eɗen keewi kono pularji ɗi certi donc onon ga mi anda onon ko biworgal mbiron mi anda jolfuɓe noon mbiyo jiiɓ voilà donc a tawat ɗo ɓeɗi ɓangi ɗo leggal ga en leggal jalaji ɗi kaɓɓe hen on gorko ɗo tawɗa ɗum foof to weeti subaka foof nana e ɗi muɗum jalaji kam kañ dawata guesa yahata hay nokku eyi ene dimbo par ce que ɗi laara ɗi dimboro hoko woni ɗi laara ɗi dimboro ɗi laara ko dimboro cela veut dire joom suudu makko omo hakkude waañ suudu makko ndu galle ɗo mo ƴeewa boɓi nana dimbo tan ino dimbo i aɗa andi so tawi dote ɗe ɗi dimbo han joom galle yaata ngesa yaata boutique yaata hay nokku i kañum mo ƴeewa tan dote dimbotoɗe eyyi joom suudu makko ene waɗa va et vient beele on joom suudu kam so tawi an joom galle a yahani ngesa an a yahani magasin moɗo ñaama kono ma dimbimomi ya ngesa worɓe fin jahi guese mbaɗa hunde garta gadda mi ñaama mais kam ko kiram tan aɗa ƴeewa no ñamtormi tan i ɗum de kam machallah ko yimata ko ene waɗi sens e kadi ene findina ene tindina e jibini ma ko keddimi hen no machallah ko jimata ko ne weeli en plus kadi ne tindina no feewi pular ma o vraiment ko pular kolɗa mais so tawi no yimɓeɓe mbawi arta ɗum ha nana ko ka jimata ko ene waɗi sens no feewi min nani kadi singuel ma goto aɗa yima aɗa wiya gacce sundungol sukaɓe rewɓe eyyi par ce que aɗa andi cuningol law fina tawa meɗen tawi cellal ene woodi mais joni cellal ala tension ngaji ene ko ngoodi meret ene woodi jaɓetaji ene ngoodi te debbo woni gamɗo han kadi haadimo jibinde ta tampere waddi a faami de ɗum fof ko ɓurta ɗum addude kadi ne mariage précoce nan nder kadi te sa ƴewtinima ngol cundingol rewɓe eno jogii tampereji dal eno adda ñaw rewɓe ko mbirumami ñaw rewɓe woni ñawji rewɓe ɗi gandanta hannde ɓuri hewde koye ɓe gacca hakke e terme o wonama ɗo aybina ko jeyɗen ko
mais joni ko cellal woni heewani wee heewani ala par ce que mawɓe law ɓe jogino cellal a yiyanno neɗɗo wona gamɗo wona reedu yahata hôpital jippo e dow koyɗe jaam tawi nawnetake haydara heɓata ɗum mais joni kam natti won tigi tigi eɗen mbaɗe signal men ko poɗɗen yewtude ko ene heewi machallah cundugol ganduɗa ko aada men wonno ko aada men cosaan men finatoire men wonno hen eɗen gandi kadi hay sinno wonani farilla ko sunna e ganduɗa e nder rewɓe hen so tawi aɗa wiyatno cundugol ene debbo no sundune ko ɓuuri wonde koto yaade no waɗe gueɗe kantorɗe par ce que mo sundinaka ɓuuri wawde muñde e cundinaɗo joni noon ko ɗum tagat wiyede yo yimɓeɓe yo cundin joni so tawi onon artaji oɗon jimɓe oto cundine ça veut dire gonɗon koye jangguinde yimɓeɓe yo gacce cundugol rewɓe ɓe jiɗoyta waɗata ganduɗa gueɗe kantorɗe ganduɗa taw yetta non aɗa andi ɗum ɗi wawi mais ko haala tan tigi sikkay mbala ko jimata ko ni weeli machallah mbeɗa sikki a hokkan yimɓe morso goɗɗo par ce que eɗen mbaɗe signal ko jogɗon ko gasi hande noon rewi ɗo ko Dalla Diagne toon to Mali kanko ɓurni kam oɗo cuuɓ joɗɗo jiɗɗo cuuɓ joɗɗo kadi fof ne wawi jokkodirden pour heeɓa cuuɓ joɗɗo en calmini bandiraɓe ɗo kadi mi salminan mawnam Aissata Mbodj mi salmina chéri makko Ablaye Sy on woni kaaɓe mi salminiram ɗon kadi Abou Sy on gonɗo toon to Amérique gorko mo Ayre Mbal salminama juurama mi salmina Rama Kase e bandiraɓe kala daroɓe Aya Pindi TV mi yejjitani kadi jeyi mawnam toon to Canada ɓursel daɓɓel tan yimɓe mbawa ɗuɓɓude yewtude eyyi tuuti rek labarode gogoli eyo wala sajamaja e barodi le labarode gogoli eyo wala kayang ngaile werani kayang ngaile werani tedungangal yoni korangardo baru salla ambala tima Ibrahima Seydi mimmi weltima Dawda Balde mbalo habani iya wuri balde mi golle ma bobo jinde jayam gulel balde ɗiɗin asu aydara salamu aleykum Adama Balde on woni seehu Allah ciwro Allah wiire Adama la Balde eyo Mamadou Kanté mbalo weltima honorable Sana Kandero gonɗa iya Moussa Mamboy Jawo to gonɗa Jawo banna Mamboy to gonɗa iya Moussa Balde mbalawi salamu aleykum Bibi Balde jam ñalli moɗon fulɓe fula ɗum mbalo weltima ndeysan min beltima tigi ko weli yonata lambarodi gogolli eyo wala sajamaja e mbarodi le sikke mbala ko weli yonata ko noon Alpha Dara wiyata so wona ɗum eɗen mbawi waldude ha wetta par ce que ko jimata ko weni weeli machallah kadi ne waɗi gartam kono ko ɗon tan mbaynotoɗen bandiraɓe aɗa wawi waynade bandiraɓe gudden yewtere nde masalla debbo pullo mi weltima a jarama Allah jarama émission ma waɗi fayida moɗo waɗa remercier baba Abou Samba Diop o jarama kankone machallah moɗo waɗa o remercier Assou Aydara par ce que le chopi mbalo Gulel Balde en Binet Sagna Tinne Seydi Mamadou Kanté kayum fof dal e coiffeuse Ambo o wiyete ko debbo depuis Cité Fadia donc kala mo jejitmi dal lawol gongol ɗin ɗon machallah mi waɗa ɗum e remercier onon piiw Ibrahima Seydi Dawda joom galle am mo wuuri machallah Barou Sall
ay oɗo oppam sogondel seeɗa tan oɗo mbo jiyata mi wawa ɗum yob Barou Sall mi wi Allahu jomirawo joom bawɗe yo Allah renanma kam yo Allah dannuma feere guiɗo gaño wallay machallah Sall ngaari mi weltima a jarama eyyi tigi min beltima ha bandiraɓe ko weeli yonata mi salminan tigi ñanɓe wura men so wiyama holon wiye aljuma haaɓi muɗo haaɓi fati weele mi salmini bandiraɓe holonnaɓe fof bandiraɓe sehlaɓe ko weeli yonata ko ɗon tigi wonno hende invité meɗen ko Soukey Mballo eɗen gandi tigi o waɗi ɗo golle joɗɗe Barou Sall mo nabi sehlam guidam e bandiraɓe bawɗi mbeɗi ndewi lawol kadi machallah bandiraɓe ɗo e yesso haalirde ko sehli moon guiɗo fulɓe kala tidiani rango e molarago hersi Allah yiyodeɓe bandiraɓe jam hirnage jam dow jam less jam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so guenowo ñaawi ɗo e Pinde TV to darde meɗen e pinale gollal koye men to darde meɗen e pinale gollal